محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا شيخنا أحمد
golle mum radiyallahu taala anhu o tawtamo e diine he o tawtamo e diine he o tawtamo e sunna o tawtamo e sunna he o tawtamo e tijani o tawtamo e tijaniya he o daña barke fergo o daña barke fergo ngo wonen ɗo eɗen jokka en ɗam hakkude men e koye men hakkude men e koye men hakkude men e julɓe hakkude men e julɓe eɗen gonni sunniyankoɓe eɗen goni sunniyankoɓe eɗen gonni eɗen goni tijaniyankoɓe eɗen gondi e ceerno eɗen gondi e ceerno men radiyallahu taala anhu gila nden ha yetti hande gila nden ha yetti hande yettode woɗani allah yettode woɗani allah so neɗɗo teskima ɗum ɗo so neɗɗo teskima ɗum ɗo yino allah waɗani wuro ngo yino allah waɗani wuro ngo e oɗo nokku e oɗo nokku nde ceerno arata ɗo nde nde ceerno arata ɗo nde radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu ko pellital e laaɓal e laaɓal e fimde e cellugol ɗum woni ko ardi ɗo gollande allah gollande diine allah gollande sunnane laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam gollande lawol cheikhna tijani radiyallahu taala anhu e gollande julɓe o woni ɗo omo walla en kala ko goto e men andi e oɗo diine kala ko goto e men andi e oɗo sunna kala ko goto e men andi e oɗo tijaniya kala ko goto e men naftori e gurdam mum aduna e oɗo nokku ko barke allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhna ahmad tijani radiyallahu taala anhu e barke ceerno ɗum ko gonga celluɗo mo firtotako ɗum ko gonga celluɗo mo yeddotako ɗum ko gonga celluɗo mo ala sikki sakka noon allah waɗani wuro ngo wuro ngo ne sinceteɗo nde tawi e saraji he gure goɗɗe cincama caggal nde madina sinca gure ɗe o taw madina tawno ɗo ɗe e gure tawɗe ɗo madina ɗe yo neɗɗo ƴewɗe ƴeewa madina so neɗɗo ƴeewi ɗum ma o andu dokkal allah ne woodi ma o andu dokkal allah ina selli ma o andu moƴƴangol allah e jiya ɗumum koko tabiti koko yiyete koko andete no jiiruɗen gandirɗen ni enen madinaɓe eɗen gandiri ɗum ɓe wona madinaɓe ene gandi ɗum enen waɓe noon andirɓe noon cifori noon guurdi noon gila hanki ha hande ɓen aduna fotani funtude ɗumen ha wona ɗo e madina ina duke so dewle mbaɗi walla so inde mbaɗi so yimɓe golli sunna wona enen poti dukede ɗum so neɗɗo teskima ko kalmi ɗo ko haali ɗo ko
coggirmi ɗum ni no soggiri ɗum ni ha yettiɗo haa yettiiɗo a miijima e haqqille ma a miijiima e haqqille ma hay sa tawaka hay sa tawaaka nde sincetede nde sinceteede wonko nanɗa hen ne wonko haale nanɗaa heen ina haale hande o hannde o wonko jiiruɗa guite ma wonko ndiiruɗaa gite ma mawɓe seeɗa ɓe mawɓe seeɗa ɓe wonko jiino hanki wonko jiinoo hanki wonko jii hande wonko jii hannde ngoɗo wuuro ngoɗo wuro alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ceerno ina duwi ceerno ina duwi kadi allah ina jaabi kadi allah ina jaabi enen wonɓe ɗo ɓe enen wonɓe ɗo ɓe en jii jaabagol duwaw o en jii jaabagol duwaw o jiiri ɗum gite men en yiiri ɗum gite men en memiri ɗum juuɗe en memiri ɗum juuɗe men wadde enen dey wadde enen dey en fotani dukede en fotaani dukeede yo en gol sunniyam yo en ngol sunniyankooɓe neɗɗo noon neɗɗo noon so allah fawi ɗum dongal so allah fawii ɗum dongal tawde ko allah fawata dongal tawde ko allah fawata dongal allah fawata dongle allah fawata dongle so fawima dongal so fawiima dongal a rondoto tan a rondoto tan allah so fawima dongal allah so fawiima dongal a rondoto tan a rondoto tan haaloɓe ɓe haalooɓe ɓe wona wonde eɓe jiiɗi haalde wonaa wonde eɓe jiɗi haalde wona wonde eɓe jiiɗi haalde wonaa wonde eɓe jiɗi haalde ala ko allah fawi ɓe dongal alaa ko allah fawi ɓe dongal yoɓe kaal yoɓe kaal ɗum addanta ɓe haalde ɗum addanta ɓe haalde neɗɗo ne wona belɗo haaldude neɗɗo ne wonaa belɗo haaldude addanimo sattude haaldude addanimo sattude haaldude omo jogii sifaji omo jogii sifaaji keewɗi aɗa ara e makko hannde aɗa ara e makko hannde kalda e makko kaalda e makko o nana o nana o nantiɗo o nantido janngo ara janngo ara kalda e makko kaalda e makko kanko gooto kanko gooto o nana o nana o wasa o nantidade waasa nantidaade holko woni nantida holko woni nande holko woni nande wasa nantidade waasa nantidaade ko haalanede ko haalaneede ko andi ko ina moƴƴi e ko mum anndi ina moƴƴi e mum rentine reentine ko andi ina boni e ko mum anndi ina woni e mum wasa gollude waasa gollude ɗum woni nande ɗum woni nande wasa nantidade waasa nantidaade neɗɗo ko noon wayi neɗɗo ko noon wayi araɗe makko hannde araɓe makko hannde kalanamo kaalanaamo o nana o nantido o nana o nantido gara e makko janngo gara e makko janngo kalanamo kaalanaamo o nana o nana o wasa o nantidade waasa nantidaade tawde noon an ɗum ko dongal ma tawde noon aan ɗum ko dongal ma woni haaju ma ko gollude dongal ma woni haaju ma ko gollude dongal ma ko alda e teskade ko aldaa noon e teskaade mo kalanta o mo kaalantaa o so tawi e haalanimo so tawii a haalaniimo so o nani so nanii o nantidima o nantidiima walla so nani walla so nanii o waasi o nantide waasii nantidaade kono sinno wonano ɗum kono sinno wonaano ɗum kaalowo kaaloowo yimɓe nana yimɓe nana mbasa nantidade waasa nantidaade so waɗi watti so waɗii wattii o wiyata o wiyata ara ponmi ko deƴƴi maa taw konndi ko deƴƴude kono wona noon noon kono wonaa noon noon mo allah fawi dongal fof mo allah fayi dongal fof yaada e dongal ngal yaada e dongal ngal ko haalete ko ko ɗum ko haaletee ko ko ɗum wona yidde haala wonaa yidde haalde ñande fof seeɗan ɓe ene duka ñande fof seeɗaɓe ɓe ine duka gollen sunna wallen sunna ɗettoɗen aada e bida ɗeetoɗen aada e bida ceerno men sine haji mouhamadou saïd ceerno sidhaji mouhammad saïd radiallahu taala radiallahu taala anhu gurdam makko ɗon fof gurdam makko ɗan fof o rokki ɗum ko diine o rokki ɗum ko diine omo haala sunna omo haala sunna omo yaɗira omo yaɗira omo haala aada e bida omo haala aada e bida omo rentina omo rentina ɗo ɗo e nokkuji keddiɗi e nokkuuji keddiɗi ko fof gurdam makko ɗon fof ko ɗum gurdam makko ɗan fof ko ɗum tawanoɗo tawanooɗo woodi ko yii hen woodii ko yii heen mo tawaka mo tawaaka woodi ko nani hen woodii ko nani heen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina
wadde ɓeydoɗen tinnade wadde ɓeydoɗen tinnade wonen sunniyankoɓe wonen sunniyankoɓe notoɗen inde madina nde notoɗen inde madina nde kala madina najo kala madina najo so yiyama walla so nanama ko ceerno yiyete ko ceerno yiyete e makko sabu ko ceerno woni madina sabu ko ceerno woni madina ko ceerno nanete e makko ko ceerno nanete e makko sabu ko ceerno woni sabu ko ceerno woni madina ɗum kon ko allah golliri ɗum kam ko allah golliri noon selli ko allah golliri noon ko allah golliri noon allah ko golli fof wona allah noon ko golli fof wona enen noon tawde ko en madina naɓe so en noddama inde men notoɗen inde nde notoɗen inde nde woni notade noon ko nande ko ceerno haalata ko gollira ɗum wona nantidima wona noon nantidima wona nani nantidima timnoɗen no feewi ɗeɗo dewle ko waɗete hen ko waɗete hen ko enen fof eɗen gandi hay goto men humpaka kadi wona wonde en nanani ñande fof ina haala ñande fof ine haale tinnoɗen no moƴƴi ganden kadi dewgal kala no hakkilori no ɓuuri waɗirede barke kala no waɗira e bonnugol jawdi ko noon wasiri waɗede barke sabu allah yiɗa bonnowo ko waɗete ko noon ɗum ko bonande wiyete ndentoɗen ɗum eɗen ñaagui allah noon e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum nderu mum eɗen ñaagimo yo heddu en e ahdi hakkude men e makko ko diine makko o hedda en e ahdi hakkude men e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam to sunna muɗum o hedda en e ahdi hakkude men e Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu to lawol mum o hedda en e ahdi hakkude men e ceerno men Haji Mouhammad Sa'id radiyallahu ta'ala anhu e seeɗaɓe makko to almudagal men o hedda en e ahdi hakkude men e ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno Allah juuɗo gurdam makko waddanamo hen cellal waddanamo hen fembe o renan en on ahdi hakkude men e makko to moƴƴinde wondigu moƴƴinde almudagal eto ɗoftagol o walla en no ndenirɗen ahdi hakkude men e koye men enɗam meɗen eto koddigal men eto jofodiral men yo Allah waɗ barke e ɓesguji he yo Allah waɗ barke e kala ko fagga Allah ɓeydu kawral yo Allah ɓeydu kawridinal jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeɗaɓe muɗum tinnoɗe e hadiya Cheikh Tidiane he en jii ko ceerno telloto e oto ko o siftini en ɗum seeɗanɓe men ɓe taniraɓe Cheikh Tidiane koyɗe mabɓe taƴani e nokku he sahaji ñalawma ina ara ɓe gona ɗo nayo joyo ha ko ɓuuri ɗum goɗɗum hen en tinata ɓe garat ɗo ɓe jaha tawa en tinani ceerno andi no waddata e maɓɓe ko enen ɗon poti wadde ko
wonɗo ceerno heedani en wonɗo ceerno heedani en ene wonɗo poɗɗen heedde enenne wonɗo poɗɗen heedde ndendini hadiya Cheikh ndendini hadiya Cheikh Tidiane o radiyallahu taala anhu tinnoɗon hen no moƴƴi tinnoɗon hende kadi no moƴƴi yo Allah newnu yo yo Allah Allah newnu yo Allah wallu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim yimɓe adi tedde ko ceerno haalata fof so haali deftan hen mbaɗi ni mbiyata mbaɗi hen sijijo mimara alif lam lam hasabiru alif lam ara hatungu mim alif jawdo nunara alif lam ara hatungu juguriya mimara fatiha salatul fatihi tati a juurata ko waliyum wona tijaniyanke guurɗo e mayɗo juurotoɗa ko nulaɓe annabaɓe sahabaɓe tijaniyankoɓe nayi waktuji ɗi joyi kala waktu jonɗo so gantu ala sallik to cuuroɗa juula e nokkuma ko Allah yamiri golla ko Allah haadi goppa joyi jiɗa cheikhana ahmada tidiane radiallahu taala anhu ko ɓuuri ko jiɗɗa nene ma e bamma e dendagal ko jiɗete ko wona Allah ene laaɗo mum ceerno lomtiɗo cheikh tidiane rokkuma wirdo on ko noon jiɗirtamo jeegom a hoolata ko hoɗo Allah wiyete hoolade hoɗo Allah ko mbiya jaggui wirdu ndu anani ko haala hen moƴƴere jaaha mbaɗa ɗum hoolare aɗa golliro e ɗum ko Allah yiɗa ala ɗum a waɗata noon sa jaggui wirdu ndu a ɓeydoto hulde Allah golla jamiroje Allah goppa kadi Allah jeeɗiɗa tikkanta cheikh tidiane yannatamo jeetati sa jaggui wirdu ndu a dumoto hen ha mayda accata jeenaya fiɓare ɓerde ma gumɗina kala moƴƴere nde nanɗa haala e ɓuura lawol tidiane fiɓa ɗum ko gonga ene jeyanone seeɗa kalaɗo hen nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallama omo defi kala jagguɗo wirdu ndu te mum harminade jeygue ma nata aljanna ko alda e hasbede leftede ɗum noon ko an jagguɗo wirdu ndu o nene ma bamma joom galle ma ɓiɓɓe ma israɓe ma haade kamɓe fof koɓe julɓe ɓe gañano cheikh tidiane ɓe jaddanimo hay soɓe jaggani wirdu ndu maɓe natir aljanna saabu barke maɗa an goto jagguɗo e defare nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tawa kadi ɓe kasɓetake ɓe lebtetake sappo a yahata aɗa wittade miijo e nder ɓerde ma wonde nde ɗo moƴƴata haalande holno wonirta gonga ala gonɗintutande tawno ko ɓuural noon ko juuɗe Allah woni mojola fo rokka sappo e 1 a fatata ha dokkeɗa wirdu ndu ne watta wirdude sappo e 2 wasifa e wirdudaji ma ɗiɗiɗi kala nde yonti no mbannoɗa julɗa ni noon mbaɗata birda sallikto cuuroɗa birda e nokkuma sappo e 3 nokku nde wirdu hen wiye jawharatul kamali a janggata ɗum sowona tawaɗa wondi e laaɓal timmirngal ndiyam wiyete laaɓal timmirngal ndiyam ko taw ɓandu ma ne laaɓi comci ma ne laaɓi nokku ɗo joɗiɗa ɗo ne laaɓi aɗa wondi e sallige ɗe laaɓi nayi so ndindi e ma aɗa jangga jawharatul kamali sa mankirama e majji hay soko laaɓal gotal ko jaɓenoga salatul fatihi lomtinda e nokku jawharatul kamali sappo e 4 a tikkodirta a taƴodirta a añanta hay goto e julɓe tenkino musidɓe ma tijaniyankoɓe sappo e 5 a hoynata wirdu ndu woni hoynude wirdu ndu ko accude ha waktu mum yawtade puɗɗoɗa wirdude sappo e 6 a yahata aɗa rokka woɗɓe wirdu ndu tawa yamiraka ya rokkide sappo e 7 a teddinto kormina mawnina kala tijaniyanke tengti noon seeɗa ɓe hohoɓe mawɓe lawol ngol sappo e 6 saɗa wirda ɓanduma e concuma ya tawne laaɓi sappo e 9 nokku no jooɗiɗa ɗo tawa ene laaɓi noga saɗa wirda jooɗoto huccita funnague debbo ko funnague tan huccitta so wona noon taw koye ɗanngal gonɗa aɗa ummi e nokkade e hay nokku ɗum kam sa fayi wirdude tinima nde ɗo hucciti fof ko ɗon kuccitta ɗum nene kadi sa jolɗo sa baɗɗiɗo sa jarowo koyɗe nogas e 2 saɗa wirda deƴƴat ndeeƴa tuggude no puɗɗiɗa wirdude ha timmina hay goto a haaldata so won kalduɗo e ma a jabotako sona taw haalde ma ko nene ma walla bamma walla ceerno ma dokkuɗoma wirdu o walla joom galle ma ɓenayo kala e mabɓe kalduɗo e ma e nder ko birdata ko a jaggat yaɓere ɗe jarata ɗo keɗoɗa kala ko jomum haala aɗa jaabo kala ko jomum haala aɗa jaabo so tawi timmini jokka wirdu ma ɗum hay hunde bonnata no gasi ɗiɗi saɗa wirda ɗo jooɗiɗa ɗo a tawnat ɗo yeeso maɗo mbaɗo cheikh tidiani radiallahu taala anhu piɓɓa wonde ko yeeso makko jooɗiɗa aɗa jokkoroma hakkude maɗa e Allah aɗa ɓeyditoroma aɗa semminoroma aɗa barkinoroma ko ɓuuri timmude noon e ɗum e towde e ɓamtade e mawnude e nafde ko tawnude mbaadi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no gasi tati saɗa wirda karfeji wirdude a janggatɗe haɗe cella cuuɗa to nder ɓerde ma aɗa heeɗo firo karfeje ɗe so tawi aɗa andi ko karfeje ɗe pirata sa anda ko karfeji ɗe pirata jangga aɗa ñumbo tawa noppi ma ɗi ne nante ko janggata ko beele haqqille ma e ɓerde ma ina rende suro e nder ko gollata ko allahumma salli ala sayyidina
محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد